Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Risa Tola, galle Ceerno Yahya Ba, Madina Ndiaye, galle Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye. Kon waktu yoni ha to Ɓogge e nder galle Ceerno Abdoulahi Dia e ko taari ɗum kala. Ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal, caggal kaldigal ngal ɓe inni ɗum dialogue national leydi ndi. Ɗin ɗereji kala ngun goomu tongi yettima hoorejo leydi Sénégal ngam yurnitade tongol tongigol e ngal ɗon kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi. Ɗon ɗo sarɗiyankoɓe ngendi leydi ndi luli toon to sur sarɗiyeji du leydi Sénégal ngam yurnitade kuulal ko fate banggue yaafondirde e yarlondirde, yarlade ɓen arnoɓe fitinaji bannoɗi hitande 2021 ha yetti ɗo ɗo gonɗen ɗo to leydi Mauritanie, Bastik nu woni toon. Hande subaka ko seppoji mawɗi hewɓe duppi toon ponoje, ɗum ko caggal nde suka Mauritanie najo kikiɗe hanki o fiya toon laaɓi wasi fitta nun, taw kadi jeeyi on sababu ko suka maninajo goto ma en kettoyo kabruji men nder ngendi leydi Mauritanie. Musidɗo men Alhassana Oumar Mbothiat to leydi Mali, colonel Alpha Yaya Sangare ko joom martaba towɗo no fewi, kam wiya teɓa oɗo sahane tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeeyi sababu ko yaltinde mo konnguɗi taw koye deftere nde o windi. Ɗin konnguɗi noon jeeyi sababu ko jofade armée leydi Mali ha tenti noon e ɓen joguitiɓe armée ji kame jambour en waraɓe o holliti hen noon. Ɗin konnguɗi yonnani ɗum armée leydi Mali holliti ɗum ko jinnola a armée leydi ndi to Guinée walla mbiyen toon to leydi Burkina Faso kene tolno e 770 neɗɗo woni waraɓe taw ko jambour en holliti ɗum ko procureur a oya guiya on holliti ɗum ñalawma hanki o kabruji men manam en ha to Guinée Conakry, Gabon, Côte d'Ivoire, ma en jaa to RD Congo, Cameroun, kame jolama jabeeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen. Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali, leydi Sénégal, ha e nokkuji goɗɗi kala. Docteur Djibiso bittuɗo yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ngam wawde fabade yimɓe kala. Docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe kala korka hikka ka noon wo hoorata koto Dakaru lamorgo leydi Sénégal. Kono noon kala jiɗɗo jokkodirde docteur Djibiso e lewru korka teddundu omo heeɓi. Docteur Djibiso cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron, kiis, nem, hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala. Docteur Djibiso debbo donkuɗo ɓesnude caɗele ngoragu, neɗɗo ɓuutowo koyɗe musoje, keeceji musoje, koye musoje mo seyɗade memi, cimmiɗo huɗo bonko ko ha naati e ƴiƴam mum, joguiɗo caɗele kayitaji, yoga e fannuji kala. Sa jokkodire docteur Djibiso ma wi alhamdulillah. Docteur Djibiso holliti ngam lewru korka Allah teddundu oɗo saaha omo fiɓi kay jippinde kala e prix ji ɗi o waɗanno ngam wawde jaktude yimɓeɓe ha mbawa dañde cellal mumen. Kono kadi base docteur Djibiso tawite to Kidiro ene jokki gollude, Ceerno Ly to Dakar ene jokki gollude, ko noonne kadi docteur Djibiso taweteɗo to Dakar e lewru korka ndu ma jokkodire moɗon no hannirta ni hen. So on jiiɗi jokkodirde e docteur Djibiso wittiyanke safriyanke taweteɗo e lewru korka teddundu kala to Dakar ɗo lamorgo leydi Sénégal, mbatta ko 00223-70-85-72-47. Ko tonggode makko leydi Mali walla mbaɗa 00221-77-244-92-81 walla mbaɗa 78-353-28-92. Musidɓe tedduɓe, docteur Djibiso ene wiya mon Ramadan Moubarak. An jambitowo, ɓandu musoru, ɓandu jaaɗoru, ɓandu wuloru, koyɗe musoje, koppi musoji, keceji musoje, AVC, cardiaque, moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗum, donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala. Holko jokkodirta? Jokkodirta koye Gorel T. Gorel T, heewɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e Gorel T kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala, ɓe mbi'i alhamdulillah. Gorel T ko kawisaji mawɗi, ko haako iwru ko to koridi nooro, ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma. Gorel T, a ittat ko jamirɗa, mbaɗa e ndiyam ngulɗam, aɗa yara, aɗa yito hen cellal ɓandu maɗa. Ala effet, ala rewam, ala haydara, ko haako tan wocca ko fewna ha fewi, aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe e nder ɓandu maɗa. An jiɗɗo jokkodirde e tonggode Gorel T walla ni site Gorel T, janggana hoore maɗa ko jangta e Gorel T. Jahata koto internet a, tappa toon www.gorelte.com. Joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala. So tawi noon ko tonggode Gorel T jiɗɗa heɓde, gonɗa koye nder leydi Mauritanie, jokkodirta koye Adama Niang, ɓurandirede Boy Nasa. On noon mbatta ko 47 85 20 96, walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala, jokkodirta koye Elimane Ndiaye, 46 57 85 92. So tawi gonɗa koto Kay Hayɗi e ko taari ɗum kala, jokkodirta koye Acca Kebe, 46 46 48 86, walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa, jokkodirta koye Seyni Niass, mbatta ko 46 53 52 43. So tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique, jokkodirta koye Abou Sow, Kawral Fouta Business, +1 34 77 01 56 77. So tawi gonɗa koto leydi France, jokkodirta koye Haruna Ngayda, 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, Gorel T e jeese men dañen jama. O wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, ko laaɓaɗo listihar, kumpitiɗo lasrari, cafrowo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, ko laaɓaɗo listihara, kumpitiɗo lasrari, cafrowo, gittowo dabare, neɗɗo kumiɗo, donkuɗo kayitaji, caɗele dewle, poɗodirteɗo laamu, kala mum de sa jokkodire Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe, omo jogui leɗɗe cafroje an neɗɗo tuƴiɗo, kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru, koyɗe musoje mo seyɗani memi, kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, holliti ene humpiti. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, holto tawete to Paris, laamorgo leydi France, sa yiɗi jokkodirde e makko, mbatta ko 00 336 04 04 66 27. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar, bas makko ene tawe ɗon. Woni ɗon ko biyeteɗo Abdoulahi Diallo, ko musidɗo makko, on noon mbatta ko 77 714 94 15. Finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko Ceerno Ahmadou Dia, gorko mo leeraɓe, on noon sa yiɗi jokkodirde e mum mbatta ko 77 537 79 28. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie naɓe kala finoɓe to Nouakchott ɗo Robin Kat ene tawe ɗon. Musidɗo makko miñi ko biyeteɗo Ceerno Souleymane Diallo, sa jokkodire makko ma o rokke tonggode o ɗon. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate banggue leɗɗe cafroje goragu, nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala, tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala. Kettode kaburuji mon e demgal pula, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, amde naya boy hitande mboy hitande 2024 yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV, ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, fedde heblo sukaɓe Afrique, gardugol Ceerno Habous Diallo, nelde duwaw, dendagal ɓoggenaɓe kala, dendagal umma islamique kala, dendagal Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée, ha e diaspora o kala, nelde duwaw, dendagal ɓoggenaɓe kala, ɗum ko jaltugol aduna, yoga e wiɓe wonande Ceerno Abdoullahi Dia to Ɓogge, Diaynde Weltare TV, nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala, nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala galle. Ceerno Yahya Ba to Rissa Tola, ko nonne kadi galle, Ceerno Hamdou Rabine Diathia to Madina Ndiathbé, ene teddinire, ene teddina, ene teddinire. Taw kadi ko udditgol juma mo Darel Mbewa. Ɗum noon waɗata ko ñande aljuma paaduɗo hen o, so jomiraɗo haaji, taw ko on juma mo mahanno ɗum Ceerno Seydou Anne, taw kadi koye ballal Ceerno Boubacara Gaye, ɗo hen no ɓattake, wawi yettade ɗo e tintina dendagal bandiraɓe julɓe e galleji diine kala, ha e leyɗele ɗe kala, Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée, e dendagal bandiraɓe julɓe kala ene tintina hen. Kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal, ñalɗi ɗi hoorejo leydi ndi hollirno ñalɗi kaldigal woni dialogue national juɓɓinanoɗo ɗum noon tan to Diamniadio, caggal kay ngun gombo rewintongu ɗeɗon gueɗe e gardugol jagoɗo gueɗe nder leydi kam e jaccingol laamu woni maître Sidiki Kaba. Ko ñalawma hande o hoorejo leydi ndi Sénégal heeɓi ɗin ɗereji ngam yurnitade ko fate banggue on date taƴaɗo ngam wonande kay Sénégal sumgoji 2 lewru juin. Beele kanko mo leydi Sénégal ma ɗum henonomo walla ala, beele ko haala hen ko fate kaldigal ko kala, ɗum jeeyata sababu noon so tawi o yurntima ɗum o gasi on ɓattake jogata fayoyde koto toon to conseil constitutionnel leydi Sénégal, ko ɓen mbawata yurnitade on dialogue national kalaɗo. Beele kay on date 2 juin so tawi ne henani ɓen ko ɗum wonata tonggol ngol leydi ndi Sénégal jogori tongade wonande 2 lewru juin ko nden jogorto wonoyde ko fate banggue ɗin a sumgoji suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal. Ɗum ko caggal ñalɗi kaldigal no mawɗo leydi Sénégal wiruno wonande ko fate banggue amnesty général woni yaafuya yarluya taw koye fitinaji bannoɗe leydi Sénégal hitande 2021 ha yetti hitande 2024, wonande ɓen dangaɓe ndumba taw kadi koye ɗin fitinaji kala nde yimɓe kala mbawata yaafodirde, yaltodirde, yarlodirde, beele ɓen mbawa ɗaccitede ko woni noon mo leydi Sénégal ndun talkuru ndu yettima ɓen sarɗiyankoɓe hande luliɓe ɗo 15 heures ɗo toon to sur sarɗiji leydi Sénégal ngam yurnitade ngal kuulal so tawi kay woni ɓe jurnitima ɓe tawi ɗum ko hunde fonde latade ko nden noon ɓe goota beele ngal kuulal wawa taccude ɓen wonɓe kasoji ɓe mbawa yafodirede, yarlodirede e dow sarɗi. So tawi kadi wonno wayi wota tan no watima en gartoye oɗon kabaru so tawi ko laaɓi heɓoyama hen a jaydiyanke woni Maymouna Ndour Faye mo ganduɗa kam ardi 7TV jananoɗo taw ko jamma alhamisa ne jofi aljuma. Oɗo saaha heeɓi cellal mum no fotiri kala wonko saɓori seeɗa e wiide biteɗo Mamadou Awo Ndiaye, on ne ko jaydiyanke yehino toon to hôpital militaire to Wokama holliti omo samti no fotiri kala, kono kadi e nder ɓeto golle loskoji ɗo yarata ɗo hollitama saaha baɗal ngal o haaldanno téléphone koye jagorɗo Abdoulaye Seydi Sow, on noon koɓe musidɓe, ɗum ko caggal nde o gaynuno émission makko, on noon caggal nani omo wulla omo luuka, O wiya paaboɗe kam, on ronki famde ɗum ko ɗon noon, wonande ngun janngu waɗi e makko, kono ɗo hen saha gendarme aɓe ɓe Colobane ne ndewindi pele wonande kay nguɗon janngu ngu yanana e dow muɗum. Haw fiyala ɓe tati, beele kadi baɗɗo ngal baɗal wawa nangguede rewne lawol, kono kadi sac makko ne wanno haalis kam e cuɗale makko kala hollitama. Gueɗe kewɗe noon nawaka hen, so tawi kay woni on yinno tan ko fade banggue haalis walla cuɗari walla ko matériel ne wawno nawde ɗum, kono hollitama gueɗe kewɗe kay gonnoɗe e makko taw ko matériel ene heddodi e makko. Kala jagorɗo hoorejo jagorɗo leydi Sénégal woni Ahmad Ba tawama ñande aset jawtuɗo hen o, ɗum ko toon to Yoff hakkude makko e awoɓe. Ɗum noon o yahani goto mo yaade jagorɗo Oumar Gueye, taw ko jagorɗo awo, ko noon ne kadi maire Yoff, ene wonde Abdoulahi Diouf Sarr, kam e khalifaɓe diine aada e pelle awoɓe, taweteɓe toon kala ɓe mbawi darnude toon panel ko fate banggue faggudu ƴellidde awo e wallidde ɓen awoɓe, ha ɓuura kay wawde yarude yesso to banggue awo men o holliti noon fandare mawɗe ndi ko ƴellidde awo, kamɓene ɓe kolliti so tawi kay awo ngo ƴellitama tan ma wonanan ɓe nafoore a mawnde no fewi. Keddoɗen koye affaire jagorɗe, jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal woni Ismaila Madior Fall, taweteɗo toon to leydi Turquie, ko toon suuti konnguli mum. O holliti leydi Sénégal ene jeeya e nder leyɗele Afrique, leydi ndandi to banggue potal, leydi ndandi to banggue deeƴal, ala ɗo fetel dilli, ala kala ɗo musiba waɗe leydi he. Leydi ndi ko jam tan e kisal woni e mum, hay so tawi woni jiyande dawriyankoɓe ne ceerta, kono leydi ndi ala caɗele guila ndi jeyti hoore mayri. Ha ɗo henna ɗum koye jonde jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Turquie to banggue fannu a yoga e jokkodire jeehetena ko ha toon to Rissa Tola jonde takkusana Cheikh Oumar Tall woni ko yuɓɓina toon ñande aset jawtuɗo hen o woni ceerno Cheikh Oumar Tall ɓi ceerno Basirou Tall suuti toon konnguli mum ngam duwanade ɓesguji Sénégal naɓe kala e erade jaam e kisal leydi Sénégal, nde tawno Sénégal ko mofti e mum ko heeƴi e mum tan ko jaam, tene kadi ko jaam tan foti duumade e nder leydi ndi Sénégal. Dakar nden kay kisal gendarmerie nationale leydi ndi ɗiɗo dumunnaji kala ko ummiɓe ngam addude nden kay kisal e nder Dakar ha e guure mawɗe tawteɗe nder leydi ndi Sénégal kala. Ɗum noon 27 ha fayenma ñalawma hecci hanki o toon to Foire, toon to VDN, ha fayenma Rufisque lawol autoroute faade aéroport, ko noon kadi Ndumbe Laan ɗiɗo nokkuji kala ɓe jillima hen, kono ɓe mbawi nanngude to Wakam sagataɓe yonɓe ne jogui fettela mo hinde calibre 12, taw kadi ɓe tetti matériel uji kewɗi woni hen e mabɓe nanguira ko guyka, woni hen ko yeyde huuɗo bonko ko, woni hen ko yaadi ko wona haaju mum. Kamɓe kala noon maɓe gonoy 306 nanngaɗo, hen 236 ko hoɓɓe gona e leydi ndi jeeya. Kono kadi ko fate banggue 65 oto mo ala pièce woni ko tetta hen, 125 moto woni ko tetta, 35 bonbon gaz, ɗum ɗo kala tetta. Ɗum noon ko yidde addude jaam e kisal e nder leydi ndi, ha leydi ndi ɓuura wonde e jaam. Kaolack hesɗitinde ko fate banggue kantiŋaji ɓen yeeyoɓe ha mbawa dañde jaam toon to Medina Baye, beele wona hunde lamde lakkitinde sete, taw kadi koye ballal Italie, ɗum noon walla Allemagne koye ballodiral hakkude jonde e mumen e Khalifa général mo Medina Baye woni Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ma abboye 2000 kantin ma waw hesɗitinede ha yaada e jamanu beele rokkira mbadi yondi wonande Madina Baye. Ɗum noon ko ɗo e lebbi tati so jomiraɗo haaji Kolda, Kolda fedde rewɓe taw kadi ko innirande Kolda mouvement yiɗde Kolda, yiɗi Kolda ene moɓodiri ken tolno e 28 taw ko projet ji rewɓe, association ngaji rewɓe na nattodirde wi Aissata Thioban. Oɗo saaha finance uji mabɓe ɗi ɓe jogui kala ɓe jiiɗi kay ko wallidde ɓen sukaɓe rewɓe ha mbawa wawande koye men nde tawno wawande hoore mum jeeya koye ndimagu mum. So tawi kala ko balliɗa aɗa wawi sodande hoorema sakkata junggo ñagoɗa, ɗum jeeyi sababu noon lewru mars ko lewru rewɓe, kamɓene maɓe daaro hen darde tinde no fewi ngam oɗo saaha moƴƴinde dadungal e darde ha ɓeɗo hen rewɓe mbawa gollade, taw ko golle moƴƴe no fewi to Kolda. Tonne ko suka gorko mo hindiɓe 20 nottotoɗo Tijjani Bourayma Mane, kam woni baraɗo toon, taw ko laaɓi hakkude mabɓe e sukaɓe haare bonde wannode wattindi kay ko wasde fittandu muɗum. Ɗum ko toon to hôpital mo Kolda, ɗum waɗi ko to legal Medina Sarifa. Oɗo saaha noon police uddiri hen losko yañgo ngam wawde fawde junggo mum e baɗɗo ngal ɗon a baɗala sendi wi to leydi Sénégal, paɗen ko to leydi Mauritanie, to leydi Mauritanie, to leydi Mauritanie paɗen Bassikno ne tawi kerol hakkude leydi Mauritanie kam e Mali. Subaka hande o ko fitinaji mbaɗi toon, hewɓe duppi toon ponoje, beddi kaaƴe, o yeeso commissariat ngam hollirde mette mumen. Ɗum ko kikiɗe hanke o, suka gorko fiyede mo laaɓi, wasi hen fittan mum, tuma hen noon ko suka malinajo goto waɗi ngal ɗon a baɗala ko waɗa ɗum ko kadi hanki o to leydi Mauritanie yeeso hôpital national to ne kadi hewɓe moɓodiri ngam hollirde mette mumen ko fati banggue wargo Mamadou Dioba, ɗum ko suka mo ganduɗa janoɗe toon to stade olympique mo Taverzein, taw kadi ganduɗa ene artanno ko ɗon fiya jamdi tufa jofa en peɗeli ko police, ko fate banggue seppoji e hofgo wonande union ɓen étudiaji nandiral heɓama hanki o hakkude étudiaji kame jagorɗo jangde towde leydi ndi gartangal maw leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani iwdudima Algérie ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj, mi salminima. Salmitima Sar Abdoulaye Sarr, en calmini dendagal hono hettiyankoɓe Ayawo TV. Kabaruji men ɓuuri ɗo tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko hoorejo leydi Mauritanie o arti ɗo e lamorgo ngo ummanademo toon to Alger, lamorgo leydi hono Algérie. Caggal kay ndew tawtara toon hono battu ɓen taw kadi ko joguiɓe hono gaz gonɗe e leyɗele joguiɓe gaz, taw ko battu mumen, mbawno hono jooɗade toon taw ko gaddugol, Abdoulmajid hono Taboun gardiɗo hono leydi ndi. Ene wayno leydi hono Sénégal e leydi hono Mauritanie mbawi hono jeeyede e ndiɗo juɓɓudi. E ɗum noon, caggal nde batu ngu udditi hoore biir o wawi ummade toon ngam kay artude ɗo e lamorgo ngo nde tawno wonde kono esi ko, Mohamed Vadel Wulda ene rutte e joomum toon to Paris lamorgo leydi hono, Farayse. Kanko hoorejo leydi ndi noon, ene wayno o wi maɓe ɓeydu, taw kadi ko jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie e leydi hono Qatar, o ko fartange kadi wonanta hono leydi ndi, nde tawno wonde so tawi ɓe mbawi hono jokkodirde, ma mbaw kadi, hutodirde wona ɗen gueɗe, kewɗe no fewi, hani ko wayno, to banggue énergie, to yete ɗum noon ma wona leydi ndi hono gartam no fewi. Gardiɗo hono suudu ngendi leydi hono Mauritanie, Mohamed Maguette, o yewtidi e nando makko mo leydi hono Côte d'Ivoire, ko yowiti e moƴƴinde jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie e leydi hono Côte d'Ivoire, ha tengti noon to banggue nden kato degere e wadde kadi, fodde, neɗɗo. Ambassade mo leydi taw ko leyɗele denduɗe hono Amérique mbi ma jaltin taw ko koppereje kewɗe no fewi, wallirde ɗin taw kadi ko finance ngaji taw ko gueɗe, financement taw ko gueɗe, ngam, riwtude taw ko ɗalle suudu suuɗondu, kadi wawa kadi, wawde wadde, yettinde kono fandare ko gollinde kay sukaɓe ɓe ne yiɗɓe yaade kono caggal leydi mata kay ma kaɗɗo e nder leydi kono, Mauritanie he mbasa kay yiya wawde kay rewde e ɗe maaje kaƴƴe ngam, kadi, wasde kadi, hen pittali, mumen. Toon ko ɗo to ko saɗɗiyanke biyeteɗo hono maître, Id Wul Mohammed en wawi kadi hono bagginde e ñande hoore biir lewru ndu gonɗen ndu, wiide wonde kadi o jeeya, koye e ƴamoɓe yidde ardade kono, leydi ndi e inde landa, taw ko Frid. Suka goto taw de ko noddirteɗo hono Mamadou hono Diop, ko on tigi wasi fittandu mum e jamma kay, taw kadi ko hoore biir jofde, dewo hoore biir, caggal kay nde ɓe gummino toon, to stade hono olympique holitama noon, ko, ene wayno de ko ñande, ene wayno ko ñande, E no mbiɗo ni, ñande hoore e biir jamma goye, ene wayno ko nden o wasi hono fittago makko, taw noon ko hono police, goto hono fimo jamdi e hoore. Ɗum noon haade makko nawede toon to hôpital to, kono nden tigi o rutti e joomum ko. Ɗum noon, koreji ɗi noon, mbi wonde kadi alay saago, taw kadi ko wawa kadi loydo, wawa kadi ono waɗede, ngam kay, ande hono ɗo baɗɗo ngal ɗo baɗal, no ene foti kadi rewnede kono o lawol. Ɓe mbi laamu ngu noon, wi noon e oɗo saaha, woni koye e loydo ngam ƴewde oɗo baɗɗo ngal ɗo hono baɗal wuuro kay hayɗi laamu ngu, waddata kay ko toon koye tengtinde kay e ɓen taw ko joom otoji en. Hadde ɗumen ne ka harmi e ɓen dognoɓe sartaji, hadde ɗumen yettade jeere mawde to, ngam kay, ɓitto o ko nandi hen, mate kadi, ma ɓe mbawa kadi, ngarɗinde kadi, golle mabɓe, taw kadi ko juɓɓude gonɗi toon ɗi. Ɗum noon, otoji ɗi tan ko wowata ɗo kaaɗi, sartaji ɗi kadi wowata ɗo kaaɗi, mbasa addude hakkude ɓittoru hakkude yimɓeɓe, ɓen, taw kadi ko joom marchandise en. Sar Abdoulaye Sarr, ko ɗum ɗo de tonnguɗen e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hannde o, taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj, gorko mo Sandogo, ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj, golle ma jooɗi peewi. So en ngiwi to leydi Mauritanie, paaɗen ko to leydi Mali. To leydi Mali ñande 2 nduɗo hen lewru woni hecciyanke o, jonde mawnde townde jooɗima toon to Kidal. Taw kadi nden jonde ko jonde jam e kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala, kono kadi e tawtorede wonande leƴƴi kewɗi ha tenti noon leñol Imgat, kam e leƴƴi wonande Touareg en kewɗi. Nden jonde noon e gardegol gouverneur Kidal woni général Ag Gamou, ne wondi kadi e colonel Ismaila Wage woni jagoɗo beldal, ene wonde tambiɗo suudu hakkunderu woni CNT mo société civile. Kamɓe kala noon ngal kaldigal ko ɓeydade moƴƴitinde dialogue national balɗe nayyi bannoɗe nder leydi Mali, ha ganduɗa ɗin ɗereji ko hande jogori yettade hoorejo leydi ndi toon to galle Koulouba, ngam yurnitade wonande société civile o. Eɗen pelle jogitiɗe ko ɓe kaali ko fati banggue yidde ɓe nandiral beele leydi ndi Mali ne wona e jaam e kisala. Chef d'état-major général d'armée leydi ndi woni général Oumar Diarra joɗodima e hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta to galle lamorgo to. O holliti noon, colonel Assimi Goïta holliti ne jogui weltare mum mawnde no feewi weltanade koninkoɓe leydi Mali. Ɗum ko hitande 2023 yawtunde ɓe mbaɗi tabal manngal no feewi ngam tettude yoga e nokkuji leydi ndi. Taw kadi ɗin nokkuji gonno koye juuɗe pelle jogitiɗe armeji kaya mbeya. Taw kadi oɗo saaha mo gonɗen jomumen batti ñaajje e wellitare mumen certi e kiɓala. Ɗum noon o holliti wonande leydi Mali waɗi tabal manngal no feewi kañum e arme muɗɗuma nden ka leydi Mali. Koninkoɓe leydi ndi ɓe hinde faama ɓe kolliti fiyande nde ɓe mbaɗi to Bamba jeeyi sababu noon Bamba kene fota wonde 250 kilomètre de Tombouctou, 245 kilomètre faade Gao. Ko toon noon wonande kay ɓe mbaawi yiide toon oto blende gooto. Ha caggal noon waɗi noon heewɓe heen kay dergitaaɓe, yaltinaaɓe fiyande, wannode toon nde laawol jenne mofti ngol laawol noon otoji keewɗi kay wonnooɓe heen. Oɗon sahaa piɗɗi juuɗe mumen haa laaɓi, ɓeen joginooɓe koppereeje, téléphone ŋaaji, cuɗaari. Caggal ɓeen bandiji jogitiiɓe armeji paddi ɗiɗon otoji mbaawi tettude kala ko ɓe joginoo keerol hakkunde leydi Mali Niger, ko citerne carsunooɗo ndeelam kuɓam haawi tut woni pétrole walla gaz walla ni essence ne fayi toon to Niger. Ko kañum duppa haa wonti ndondi par worɓe jogitiiɓe armeji wonnooɓe e motoje. Colonel Alpha Yaya Sangare ko joom martaba towɗo deftere nde windi ko fati bangge nden kay kisal Afrique walla ni jihadiste en e nder Afrique haɓade seɓɓitiɓe e nder Afrique. Deftere wande ke ene tolno 400 ɗerwol woni page gurdam Afrique kami koni ko mum ha tenti noon Sahel ɓe leydi Mali. Kono kadi o holliti wargoji mbaɗi hen, hoɓɓe takkama hen, won takkaɓe hen wiya ko jihadiste en, taw wona ɗum fiya hen piile bonde, won hen waraɓe. Holliti hen noon geɗe kewɗe no fewi e nder nden deftere nde o windi. Jagorɗo défense leydi ndi yiiri ɗum ko mallol faade e armée leydi Mali. Ɗum jeeyi sababu noon wa nanga waɗama garde à vue. Oɗo saaha loskoji ene jokki hen. Ɗum ɗo hen ko seeɗa tan, kono deftere nde hollitama dawal ɗimmala Moussa Pape, Moussa Pape mo ganduɗa ko jaydiyanke won kañumne ko fuɗɗi wiide ene sakta hen sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée. Guinée Conakry gonnoɗo jagorɗo ñawoje leydi Guinée woni Alphonse Charles. Ɗum noon koye gouvernement jewtuɗo hen o tan ko ɓooyani. Holliti noon yalti e deƴƴere mum, ɗum ko hankinde huccudiri e jaydiyankoɓe ngam laɓɓitinde nguru muɗum. Ngol laɓɓitingol noon ko caggal kay nde hollita wiyama yiyama natal makko e nder réseaux sociaux, taw kadi ganda ko terɗe ɓole, ala wutte, ala haydara. Ɗum noon o deƴƴi ko juuti o jaabaki, o holliti jeeyi sababu noon fellidde mo jaabade oɗo saaha ko sababu nde nene makko e joom suudu makko e sukaɓe makko e sehilaɓe makko. Kono kadi o holliti omo ñaagui yaafuya nene makko e suddiɓe makko, woni suddiɗo makko, kamene wonde e sukaɓe makko kala. So tawi kay ɗum yalti feeñi e nder réseaux sociaux, omo jogui gurdam makko privé, holnaɗo e gurdam makko privé. Holliti noon guila wo toɗɗa e gardidi jagorɗo ñawoje dañi hewɓe o nawi e yeeso lawol to banggue ñawoje, kono kadi to banggue mbuñaari ene gasa noon won waɗɓe mo hen ko fate banggue gueɗe pattuɗe e montage ɗeɗo gueɗe kala omo jaaɓi, kono mo ñaagui yaafuya. Ɗum jeeyi sababu yaltindemo ɗiɗon konnguɗi to leydi Guinée to Koya. Tonne kadi ko Tana Musɗo waɗi toon inde makko ko Aboubacry Bari, joom suudu makko Aissata Bari, ɓe ndesodirino. Caggal mum ɓe ceeri, debbo o resta duuɓi 7 banggue goɗɗo. Caggal mum kadi on resta, on seera toon, ɓe kawriti luural noon ari hakkude maɓɓe. Ko ɓe kawriti ko, fandare makko tan ko yo debbo o hoot wuro maɓɓe to wonoya toon. Debbo o noon jaɓani, kañum yi tan ko wonde Conakry. Luural ari hakkude maɓɓe kaɓi noon, ma taw e nder har he o ƴetti laaɓi, o dañi fiide debbo o laaɓi kewɗe e reedu muɗum ha e hoore kala. On debbo noon wasi fit tan oɗo saha waɗama garde à vue, ngam wonande, loskoji mbawa jokkede e nder oɗon, fannu to Burkina Faso. Duwaña leydi ndi to Bobo Dioulasso wawi teɓade ko ene tolno ñande 29 lewru février manduɗo hen ndu, kene tolno e 740, taw ko plaquette. Ɗum fof noon woni hen ko drogue mo jar muɗum wonoy 58 million, taw koye koppareje, franc CFA to Burkina Faso kene tolno e 700, taw kadi ko jamburu rewɓe e sukaɓe wuro no woruno, taw ko wuro wiyetengo Kamisi ga. Kamisil ga noon, tawete koye nder diwan, Wayguya. Wi noon ko procureur ɓattiɗo tribunal Wayguya woni Alain Benjamin Koulibaly, o holliti ɗum. Oɗo saaha noon koye loskoji mawɗi ɓe ngoni. Ɗum waɗi ko ñande 25 lewru mayduɗo hen ndu, taw ko wargoji muusi cattuɗi. Hol waɗɓe ɗum? Mbete ko ɓen jogitiɓe armée ji walla ala ko armée leydi ndi, ko hay wonde kala loskoji ene jokki hen fiyande mawde wannode e nder diwan Mohoni. Holliti ɗum armée leydi ndi, taw ko to pont Leere mo ɓe inniri pont Thomas Sankara, ken tolno e 27 jogitiɗo armée woni ko pittali men guitta ene hen biyeteɗo Hassan Idrissa Boli mo duuɓi 33, natɗo e haare jihadiyankagal gila tan hitande 2019, woni 2019, wasi hen kañumne fittandu muɗum to Côte d'Ivoire. Contrôle auto ji fuɗɗima subaka hande o, hewɓe noon nanggama kamɓe auto ji mumen gila to banggue plaquette immatriculation, kamne wonde carte grise, ɗen gueɗe kala ngam teskede leydi Côte d'Ivoire hande o fandare mum ko darade fittude boli mum ha laaɓa, ha tenti noon ko fati e banggue wonande auto ji kamɓe haɓade accident ji walla dognude auto ko alda e ɗereji timmuɗi to leydi Côte d'Ivoire. Ko ene tolno e 20 tonnes, woni tonne uji 20 médicament contrefaçon, ɗum woni ko douane leydi ndi jaggi ɗum koto diwan keerol hakkunde maɓɓe e leydi Ghana, ɗum koye camion mo hinde daafa ene sarsi ɗum, ne faari ɗum Abidjan. O chauffeur noon nanngama loskoji ene jokke oɗon sifa to leydi Tchad. Mahamad Idrissa Déby Itno holliti hanki o mawo jee e sumgoji tijjaɗi 6 lewru mai, ɗum ko caggal mayde wonande lundiyanke mawɗo Yahya Dillo. Ɗum ko ñande alhamisa nde fittanum itta taw koye pellodiral toon to N'Djamena, lamorgo leydi Tchad, ha ganduɗa hewɓe noon kolliti ko laamu ngu tan wela warimo, nde tawno ko dawriyanke ngarduɗo no fewi hande o, kono kadi hollita ko kanko adi fellude force de l'ordre, ɓen kadi mbaɗe makko a jeyge Mahamad Idriss Déby Itno, lomtinoɗo bamum guila hitande 2021, caggal nde Idriss Déby Itno maayi e fiyande nder leydi ndi, pourtant lebbi 18 wonti duuɓi 3, ko joni ɓe pelliti yahoyde sumgoji o holliti ma o jee e ƴamoɓe lefol laamu to leydi Gabo. Syndicat ji ɗiɗi biftanoɓe guila ñande aljuma, hay goto andani ɗo ɓe ngoni, ko hanki ɓe peeñi on ale munungu ene wondi kadi e ceeri ɓeɗo hen ɗiɗo, taw ko syndicat ji jangde wonnoɓe batu mumen yidde yuɓɓinde kay ko fate banggue grève caggal nde gayni ne ko wata. Ko ɗon worɓe dadiɓe bifti ɗumen, andano ko ɗo ɓe ngoni guila ñande aljuma, ko hanki ɓe peeñi, taw kadi ɓen biftiɓe kolliti ɓe ɓatti no feewi wonande général Brice Nguema, hoorejo leydi ndi. Ɗum noon ko yoɓe ɗaccu yidde yaade grève to leydi Cameroun. Paul Biya yamiri wonande koolaɗo kuuɓal galle laamorgo ngo, hankkadi ni jagorɗe ɗe, ni secrétaire uji généraux en, hay goto yaltata leydi ndi so wona taw koye waynademo. Kala mon yalta leydi ndi, alay saago waynomo nde wawa yaltude leydi ndi, so tawi waynakimo kama a yaltata leydi ndi hakkunde ñame kame Cotonou. Ha hande de ala ko gasi haydara, kono sete wonde duwañeɓe iwi hanki o ɗon ɗo ñeme lamorgo leydi Niger, ngam faade to Cotonou, ngam kaldigal siftinde mon gila coup d'état waɗi 26 lewru juillet 2023. CEDEAO koko duno keeri mum ko ñande 24 lewru mayduɗo hen ndu. Keeri ɗi kala gudditino, Benin udditi banggue mum, kono Niger suwa taw uddidde. Oɗo saaha noon ɓen duwañeɓe jeehi toon to Cotonou ngam kaldigal. Andaka noon ko jeeyi sababu ha ɗo hen Niger jaɓani taw uddidde banggue a muɗɗuma kaldigal ene jokki toon to Kera. Lamorgo leydi Égypte hakkunde Amérique, Qatar, kame Égypte ko fate banggue hakkunde Gaza kame Israël. Beele kay oɗo saaha sifande laato kene wona jonte jeegom hare nde darto ha laaɓa 42 otage e nder 130 ɓen mbawa ɗaccitede. Hay so tawi hare nde ne darto kam hawde deeƴa ko wona ɗum ko noon. Oɗo saaha hewɓe ngal kaldigal tuumi hoore jagguɗo leydi Israël wonde lelkinade ngam nden sifande ɗon ɗo luural woni toon to Israël wonande lundiyanke mawɗo chef d'état majeur hande o, taw ko dawriyanke ɓurɗo ngarɗude hande e nder leydi ndi, jogorɗo foldemo e jogori yaade to Amérique. O holliti noon woto ambassadeur Amérique taweteɗo to Israël ɗoftu oɗon, kono ene ɗamina nden sifande mande laato ɗon ɗo heege duumi toon to Gaza, ganduɗa Amérique ji nden to ñamde neldita ko par paraji yanande leydi sukaɓe hewɓe e babiraɓe kala ɓukko en ngam yidde tettude ɗon ɗo ganduɗa ken tolno e 60 000 pawɗe 410 neɗɗo mbasi pittali mumen e nder Gaza to maayo woɗewo. Rebel mo Houthi weddima missile hanki o e nder Navera, carsuɗo énergie ha heewi, on noon woni koye yoolade. Ɗum ko caggal ñalawma a aseɗo toon to Adena Allemagne holliti metti mum holko sakti sirlu mum, taw koye ñukintoɓe holi ɓen, holno Vladimir Poutine waɗi ha wawi ñukindade ko haalda e nder armée leydi Allemagne, wi jagorɗo affaire étrangère maɓe gudditen loskoji jaaƴɗi no fewi to Pakistan. Caggal jonte tati ko sumgoji sarɗiyankoji gasi ha laaɓi, wonande Cheikh Baz a Sarifa toɗɗama hoorejo jagorɗo leydi ndi, ɗum ko par sarɗiyankoɓe 201 wi eya 92 woni contre ɓe jaadi koye Yacouba Khana. Ko wona ɗum ko noon ngol wattimo laabi ɗiɗi omo toɗɗe hoore jagorɗo hitande 2022 ha hitande 2023 ngol o toɗɗitama yo wontu hoore jagorɗo leydi ndi to Ukraine fiyande Russie wannode toon to Odessa jeeyi sababu yimɓe 10 mbasi en pittali men huɓere nde étage uji jeenayyi yani koye debbo e ɓiyuma Ngel noon yiitama kañum e yumum kala ene nguuri to Haiti hande o. Ko kuulal hirtolelo woni ko lawɗina toon, ɗum ko caggal hanki o nde pelle bandiji jani noko mbiyata Port au Prince, jaltin toon dumbaɓe hewɓe no fewi, dañi noon hewɓe wasɓe pittali mumen e fiyande hanki de. Ko wona ɗum ko noon kuulal hirtolelo ɗo hande to bandiji jogiti armeji ene tampini Haiti no fewi. Musidɓe tedduɓe, on ñagama yafuya no kumpital ngal yariri ni hen ko dande koko nanga no fewi, ñagama yafuya. Ketki malaki jam, yo jam Allah hiran en, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdullahi Sar.